jeewa sambo nena ni jeewa sambo nena ko non ko yaade joni ada suusi yaade taw mi ara takko gijile ko arti France te an sa wi kam mami ar ñallude ko 2 heures ngarta wondi kon pirata law ala minen min pidi ko boy e ka jar haal banan minen wadde leni mi ari ma chéri tarande miñiragal ma ngel ñawlata finde ana dandi dum ko jom haajuji wa gonda e doomu sana yewnude ma min buri yewnude ma wona de seli beden no badduda e tampere hande kadi ko ni badda ayi nen ka ja anda mi da ka opita dum hay goto ayi suka be dal opita dum en hay dal opita munema machallah salam alaykum wa alaykum salam jam waay ka yoro fini yaw wale jam dum tan jam bole won ton alhamdulillah baaru baasi ala mawdum alhamdulillah alhamdulillah ba doni tampe mawdum alhamdulillah e ka ko dokkuno maami ko kanyum de cohlum non ko won ko dokkuno maami dokkuno maami hoddum ko dokkunoda kam hoddum woni asiyo mo tottuno maami o asiyo o action hoddum woni mi arani mi wino mboɗo waɗa asiyo ha boy haytumi asiyo mo jinnomi wadde o duttumi gandi mbimami nda oɗo asiyo mottanam asiyo oɗo a faami suuduma min arno suuduma haalanmami ha faama a yeeji ko kalta ko heddere mi anda hen action hoddum hol action a haalat haala mi anda kalta ko kalta ko heddere mi faman hen yero haydara mi faman hen kalta ko mbimi ko kalta ko haydara mi faman hen woni ki ɗum ɗo kalis o marchandise ma ko gasi walla ko usi marchandise ma koko gasi walla ko usi ala mboɗo jogui tabsel e pocalaire e panuji nayyi e siwoji 5 e kadi moña seeɗa an kadi jogui bagage wadde wadde holko saabi ad namdo kalis o holko saabi ad namdo kalis o kalis o eyyi wonko mboɗo yinno saaha fof mi daara ɗum beele mi gonngina taw omon ɗo memaka hay nder mankani aɗa andi kadi e dombi ɗi memani ɗum fof ko ɗum ngol tagi mbimi yomi namde an cikkuɗa kalis a arat tan namdoɗa tan yaltine mbimi cikkuɗa kalis sa ari a namdi wa tan yaltinte a ñaami ɗum ala wona noon kalis o wonɗo poomi ɗum eyyi wonko sodda hono mbaɗɗon noon jamtani ka aɗa seeni jambal soknaji hono mbaɗɗa jambal ya heptinani ala mi wona kar ɗum o kay mi heɓtini ɗum wona ko ɗum banum debbo on wiyete jibi min mbayododiri haɗa andi onon yimɓe teeru on mbaka noon neni jampalo barikalla innide kam ene feewi ni tan garduɗa jampalo barikalla moƴƴo goram hono sukaɓe jampalo barikalla mawɗum hooɓe jam barikalla bisimilla ma mbani jam tan kay wona yi kawam ɓinguel ma ngel noon kanko tan añi yiide mbiɗa ko mbiɗa ko ka an ɓuurima andude ko jibinɗa mi wiyani ya faw kalis o banggue goto ɗum mbimi ko yaade jagganam kalis o de mbasa fawde ɗum nokkude kalisam koy ɓuuri mooli allah koy yero mbimami ko kalis o wonɗo pawmi ɗum somi ummima mom liggi temdere ujunere ma mi fawtiri mi jungo ma anani kalmi ko sa somi ummima momi lijjiroye kalis ma mi fawoye jungo ma temdere ujunere ma wonɗo pawmi ɗum yani ya lijjide mbimi ko ya tottam ka ñamdo kalis o yero temedere ujunere ma wonɗo pawmi ɗum somi ummima momi lijjiroye mi adda mi fawtiri mi jungo ma wonɗo pawɗa eyyi wonɗo pawmi ɗum eyyi wasa change noon wasa change saabu ko 10 000 aji 10 000 aji 10 000 100 000 ha timma sappo 100 000 goɗɗo 10 000 yero ha timma sappo 10 millions 100 millions 5 millions kalis ma dal ya heɓ ɗum somi ummima momi lijjotoye temedere ujunere ma mi fawde mi jungo ma gandumi tan de yero ko o tan kawam tan o añi fawde mum fulɓe mbiyata ko tan jiidigu kam gona gartigu wallay jiidigu kam wona gartigu no mbaɗon ni moƴƴude tan e hono wiyete esam jibi no wayi ni tan e ngal teddugal ngal waɗima gandumi joltoɓo o kam sonano tan añde tan wat ɗum mettum
mi wima ko ɓi haram ala kadi ka jambalo woni toon jambalo kay mawɗum yettirala gandumi fotani wonde sabu kam moni fof ko sababu addi ɗum ɗo an ka mum jeewo galle o ɗo baaɗe o min goyani de debbo sabu no are galle banam gorko omo fewndi ko mesalal makko tan o jogui omo ñoota konkone mataw ko noon tan an so koɗo are galle an ka koɗo makko ɓaadi ko galle kaw makko mo fonma yañnande kono ko noon tan yimɓe so gondi tan yo muñande ker sumi hen teddugal moon kono noon gandumi bang yo banga boni ƴorɓirami toon kono haɗanni min ɗo jiiɗami ɗo min komi paalel pocco kadi mi wona keɗɗo poos kono noon yo Allah suhru tan kono jarani a ƴeewat tan baade gadduɗomo ɗo ƴeewa kadi kaw makko goto eyyi mbeɗimi arami dawa no wayi siforade fo andu wona haaju ma 10 millions 5 millions 100 millions yo temdere ujunere ma timmu tan eyyi yo timmude ɗum woni haala ka mboromi dow wayi fof ko gona less mimi wayi fof ko gona less eyyi dow gonan so mumimi joni mami lijjoto e kalis ma so Allah jaaɓi eyyi an tan sabbimi wadde an tan fadmi sa dilli tan dille wallahi yaro sikkar min komi cukalel ɗo wonɗo ala ko sikki ala ko jaggue haqqille makko so wona o sikkata komi ñamɗo kalis o hay Allah ni o hoolaki kono wallahi kalis o haɗami fawtude ɗum e jungo ma haal ko laaɓi an ha ceerten kono ñanden ko mbaɗɗami kono wat ɗum ɗimmi ɗum taki jiɗmi ko yo mema namno noon ñanden ko suppu kanje mbarodam mbaɗɗa guertoɗe mi wona gañɗoɗe boom kono pooɗodirta ɗum taki mbaɗmi préfération ƴettumi suppu kanje o hande noon jiɗmi tan ko ya haalanam e ko ndefata hirande hande eyyi ɗen bottade mi waɗat maare liɗɗi tan maari liɗɗi kam mbeɗa andi daral ko maari liɗɗi arata toon saabu haɗa andi Dakaru kam ko ɗum maari liɗɗi tan mbaɗa ko liɗɗi maɓɓe ne mbaɗe mbatoje kono mbiɗa andi hirande kam hande kam mbiɗa andi ko hamsa tan mbaɗanmi kams gosi hamsa la ilaha illallah gandumami yaw artu so nangue tuufi mbuɗo a yii kam saabu hamsa ko mbarodam ko ñamri naareɓe goran wallahi ma waɗ ko noloria noloria o noloria o wata yejjetmo de woto yejjetmo yawatmo heen ayi ɓooɗe ɗe defgol ngol yo ɗumen hara wa'ana ko heɓori saayi taw saayani aɗa andi koye mawɗo goddol ngol natti hewde doole noon foof saɗa ummo daral noon gaddora kosam meɗen ala hay probléme goto inchallahu rabbi eyyi kay bisimilla ma eyyi kay ñallena jaam eyyi kay on jarama eyyi kay mi salminima mbasa hirde noon nani inchallah ɗi ƴeewal wonto gondudade kawma o kawamde ni way welde kawa a jelato ha tam mbiyam dejane de ɗon konkone won ko wone makko ɓiye anen neɗɗo ne haalde e mawɓe ne ƴetto sinno mi hersunomo ko kawamde ko haalta ko hay ko rottata konkone o dejani kalden gonga dara wadde ma wutte koyɗo ɓororoɗa mbiɗa andi an wutte koyɗo tan ayi surtout ma mi suusanguleki a suusanguleki neni saɗa hoota noon ɓortoɗa nani no gownomi wadde ni noon mbaɗani aɗa wutte kotirta ñande fof ko noon somi ɓortorima kay aɗa andi mi naworto aɗa andi gueɗam ni wona tokar men hande de ko jaam mbeɗeɗen kawɗe kam tarani kam ka damɓi tan a yaltata pourtant mboɗom ɗo de ko gonɗa ala min kay mi majjani ko an tan dambi a yaltata tade hay jeere joni natti hawrude mataw ko tawa tan mi wona haydara ça va bien aɗa selli kam ça va en mbayri yindirde no fewi an wayni ayi ni tan aɗa faama ngulekki client am yero woni client ma nan ɗo no waɗi omo e jammo selli an nan ko mbattama ko acci ko toon jama ko hol yon yero ala min kam min de mi naji min kam mbiɗa andi legal ngal fof indam koko boni ɗo mbiɗa andi kam kala ɗo yehi ko indam nde o jogui kono min haydara mi waɗanimo mi wiyanimo mi waɗanimo mi bonnananimo mi rufananimo an ɓuuri andude client ma ko heewi ko haalan mbiɗa andi a haalanta kam saabu a wona on neɗɗo o pourtant o wiyani ko boni haydara o haala eyyi o wiyani ko boni fammo rek tare ko client ma an kay wonɗon e défense makko tan on toon chéri am waɗi eyyi moƴƴi ɓam chéri ma kono mi faami foof mi salminima mami rew toon inchallah merci